kisal gena e mon onon e ko takki on ko tari on kala bandirabe musibe teddube hedibi e bien ko be titon de tv hande kadi en ngarti e gorko jonta do en ngarti e voix d'or en ngarti ciukol tekal teganagal tegneji kange kalis ngatire yontabe woni dj boubs sam dum non sikiala en dokon mo salmina ngari mawdindi dj boubs comment tu vas salam alaikum bandirabe musibe teddube e bien ko be titon de que vous soyez au Sénégal et au niveau de la diaspora on talminama goto e mon fof inde mudum e yettode mudum DJ Dua Salminama, wala mbiya l'exceptionnel, le grand communicateur traditionnel de l'Afrique. Sande so foulbe mbiya ma hol gondo communicateur mon traditionnel, mbiya ko DJ Dua, de tawno o mo wayi ko wadata ko. DJ Dua, salam alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hande mo jogi fartange sanne, ne tawno ko hoynoto no, so tawi sami foti ko hojjede ko non foulbe ke wiide. Holi gondo DJ Boubs Sam. DJ Boubs en bay wiide que c'est un homme ko gorko mo ngannda horema. Polyvalent, voix off, animateur, maître de cérémonie. DJ Boubs, tu connais le diado Wuro Wietengo Kadi, Boki Djawe. Boki Djawe, faux foudi, Boki Djawe, Njibinami, ton Mounoumi, ton Kadi Nyangoumi, qui était communication. Non tigirigi netawno fulbe ne ke wiide ko yodi ala e daranam non fulbe biata ne handi tan yanna ko gorko mo buki jawe ko ciukalel des fois aussi yimbe ne kedo dande de cikko wonde ko DJ Boubs gondo tonto ITV ko kanyum woni don mbele a nyemtintuno DJ Boubs ha hande voix wonti voix DJ Boubs no ngenyirteni eno dursitini eno sodortoni ko hono non ha joni badirta dum non mbele wonde konko won idole matan kewtida e makko mbida wonde ginmi wade kono odo wayni dum wadi ngabbitoda tigrigi ha joni dande makko wala ko dande de ngananda hore ma de yimbe be kala tintini gile do ni cukure arade bi nandude makko de don dande ey arade nana DJ Boubs kanko ko min nandi ko ne hewi indeji men ko goto min biereme ko Boubacar o yere ko Boubacar timbre de voix ji kadi nanda ey dum tay sahaji kadi wodi yobe an ko tagi ngindida hore ma Boubs min biereme ko Boubacar te Boubs ko gile bar woni cukure ngindireme ko Boubs sey laba biereme ko Boubs donc Allah wadi non badmi embrasse metier animation sabada hala yimbe mbi no an boy an dane man nande dane DJ Boubs mimi no wona DJ Boubs mo ngandu dono ko DJ Boubs foutank ko DJ Boubs le jeune animateur hande natondo ne tawno kadi gofo e domaine mum mais neddo fo kadi ene jogi ko wéré idole ene mbay wiide kanko woni idole am mais firtani ko mi nyembo DJ Boubs firtani ko mi nyembo le grand animateur yimbe be boyi nande dande ma yimbe be boyi weltorade dande ma yimbe be boyi kebde hebde fartange e der dedo dande amde malande machallah huno kam e horom de Allah rokuma kono kadi yimbe be ne pardonno ma do bangi plateau ji do bangi emission ngaji di gandanda hore ma hande DJ ji kewdi ene mada dum en eden bay wiido so tawi wonda burani dum en ala ko burma mbele ko an wono choisir wadde standby jodade wasde yaltude wala yiya neno ko gandanda hore ma ne tagma wawde yaltude e ndro don tuma wala ala won ko defo da dum woni ko bendaani wala ala ko voix off ji di son dum woni ko welnoma keddida hen hol ko sabi DJ Boubs jogi o do talent jogi o voix woni kadi aussi jeune mo ganada hore mas te fawe mum camera a hersata ne handirti ne kanyim ne hersata jodi tan woni standby bi wonde yaltata e arandi DJ Dou min j'ai une vision grande parce que hande vision mais communication wana hande hande tan wol ko defanomi peut-être bendani arani hunde so yontandi ran a wawata wadde dum eden mbawi ko joni yonti ko joni Boubs yalti na feña e cameraaji na fuddo wadde emission gaji animateur ji mberadi peñoji ala ko buri kam so tawi ko to bangé talent so tawi ko experience so tawi ko voix hande eden mbawi wiide hono DJ Boubs Sam est ce que ne webi animateur ji fulbe non non webani l'homme polyvalent min wiete l'homme polyvalent wala mbiya l'animateur de la nouvelle génération na way chuune way cha na way chuune way cha hande so wiama traditionnel tiosan tan wiere ko DJ Dou hande so wiama le jeune talent mi hulani wi dum de bandirabe musibe teddube min woni le jeune talent des foutank hande kala ko animateur ene wada e der Sénégal e min bay wadde dum reno rendo men he critique de grimo yan woni ngona ko fitare becce alors que kala tako ko wonema vraiment voilà c'était une ngumé auto mbele ko defata ne ko Flink Peulh ko hendia Flink Peulh hendia Flink Peulh ko concept mo ngannda hore ma baddo important en badino bande annonce barandi hewbe biet holko firti Flink ko tagi be ngindir dum Flink Peulh way wono be commentaire yuma pourquoi mbi no be ko fulbe ko tagi be jetta inde anglais aduno be ni don enen fulbe eden pour wonde international animateur yuma pour wonde international dum tagi en jewat concept e hore mum en hala hande sa wi Flink this is a war english word woni c'est un mot anglais
feeling woni sentiment sentiment woni lu ko neddo tinata ko ara tina mbelama ara tina ma mette enen non côté mbelama o woni sens mo ko jidden halde o mbelamo kadi feeling o kene hala kadi beauté le tawno kadi culture pular ene jeya e culture burdo yodde hande e aduno sa wi xale bi jigen ki peul yimbe fo mbiata ah o do ko joddo o de machallah ciosan mabbe ne wadi fayda kala to bawda yade aduno fulani fulani ko enen bay dum tagi mbimi feeling pourquoi pas feeling peul peul ko français firti poulo anglais yimbe fulani dum tagi feeling peul ada mais concept c'est très important feeling peul ngida note de feeling o koy hunde ne ngandanda hore ma ko poulaw ko jogi dum hunde ne ngandanda hore ma hande ne tawe der poulaw woni sudade de woni senade de woni yodde woni kadi tigrigi ha joni ko be jogi ko faati kadi aussi teddo bangi ganni gogo ko odon fannu jidda ha joni yaltinde e der fling peul non seulement aussi yaltinde sukabe be ngandanda hore ma ko daribe on hande ko suudibe ne taw non dañani ko feññini dum ben biete les jeunes talents hande ere mbay wiide wajibe peut-être yettebe teleji be wala burbe hewde abonné je TikTok be buri wajibe tan ko visibilité arandi neddo no hebbe visibilité taw ala talent dum ene wodi hande wolbe gandanda horema ils ont les talents e be jogi kadi ko wiere compétence mais ngala possibilité ngam wawde hollirede e be kewi to futaga wala bangeji goddi ere je bibbe fulbe wawbe ko madata ko mais ben poti kokede sens mumen dum tay mbimi feeling peul pourquoi e der concept o jeye e contenu o wonel dum promotion des jeunes talents mbele ko wawde bagninde be don sukabe be biida wonde hande ko jogibe talent be gandanda hore ma dañani fartange wawde yaltude yimbe be jeedu men wala ala feeling peul ene jogi fannu goddo mo ardi hande on mo gandanda hore ma wala ta ko commerce woni wata ko jula e ndaro don tuma ene jogi boutique ene yidi bangi nanede o don boutique wala on mo gandanda mako cierno ene jubba ene yidi yimbe be ha joni bawo no teddo men ndaro don tuma mbele hande Boubs sa mene pari pour wawde yettade be bangi nan debe didon jiguuji be badda buhal seeda hamme seeda ay adani ko mi boy wino mbimi enen teleji amen manki ko bangi commercial hande yara animateur jom oro a yara animateur jaw duwa na yana arta wala ene wode animer des concerts au niveau international DJ Dou Bandirabe musibe teddude o min sama jogino oro mi sonodum oro barki Allah parce que on waddu mérité ka mojo mi anda plus de 10 ans et quelques ngona e métier ngonanda do ko rendo go an ara wadi mérité ko buri auto dum non hokaren dum enen animateur uji ko vision mais won mon yuma fayi won so defi defti nokantama gasi hande won wiobe won DJ Dou en sona hutarade leñol ngol ala ko ngoni ne leñol ngol mais mbele so tawi leñol dañani tigirigi ko hutori ena wawa hutarede dum ko hala question modo non te ko question posan mi dum ko denda ngal bibe fulbe dum bay wonde jokli windara ne kono non aussi wona e der odon fannu ngarata ngarata ko fannu concepto mudi di jubuna min bura min jubante e concepto ne tawno heewi emission ngaji goddi hande der teleji di e der radio ji di kono sa jii ko indire tan certa taw concepto ji goddu concepto ko goddu ko goddu est ce que am ko fannu goddo ngarduda ko kesam hesama go ngarduda wona min pour bi anda ne tawno min tagi mi wadde accepte mbaɗa émission o wonko kalɗa ɗum ene yonimi kono noon mbaɗa feere maintenant hen rendo ngo kamɓe ko heɓe jeeya eyyi Bandirabe so jii kadi feeling peul adda ko innovation aɗa neɗɗo kala kara wawi wadde e aduna addu innovation addu concept mo gandanɗa hoore ma e goro meɗa watti a haali ko waɗi important hande téléji amen sen ƴeewi inde ji tan certata émission ngaji ɗi mais concept o ko goto mais pourquoi pas gadden des concept ɗi gandanɗa hoore ma ma naf leñol ngol kadi ma naf animateur uji gondi e téléji e ma naf kadi télé o en même temps woni oldum feeling peul wonen ɗo ko commerçant ji on point c'est très important ɗum noon Bandiraɓe commerçant ji ɗi nane a posé mon question mais en keɓani haalde en kala commerçant kala to mbawɗa wonte hande e nder Sénégal ka ɓiɗɗo pullo aɗa yiɗi promotion aɗa yiɗi boutique ma waɗe publicité minen min pari wadde déplacé ngam arde caméra man men wondude titonde TV ngam hokkudema ko wiyete promotion non tigui rigui so tawi en gummima e feeling peul mbele won ko titonde TV
waawi fadde ma mbelon ko rendo aussi yeboobe titonde TV waawi fadde ma ko jiida tan e filin Peulh ne tawno hande an anati wonde animateur tan garbe en golla e der titonde TV non non ko jogiido experience jaado wittoy andi fini faami teski en do dum ari aussi ene beyda experience o don e der titonde TV wona beydende DJ du wona beydende titonde TV ko beydande rendo go wad non rendo go fodo tema hakile en do don voilà DJ du question pas do important hande min brawno wiide daram yaha e télé ji djolfu parce que j'ai le don bara bara hal olof bara wiide daram wadiya émission anglais wala mi wadiya émission français mais neddo ko gonda ho il faut kadi nganda dum quoi parce que comme biddo poulo déjà bara jogi talent bara way communication bara andi aussi ko wobbe mbadato e télé ji goddi mawdi di ko min bara way wadde plus que ça donc pourquoi pas mbimi mi on talent mi jewo addu dum e bibbe rendo go ngam wadde évoluer ko ganada hore ma woni domaine média ji men di parce que hande ko kiram ere mbay wiide nandi kam e ko faté média ko be mbadato ko eden ere mbay wadde ko buri dum c'est pour cela feeling Peulh wada kadi créé so tawi neddo ne yelo yato galle mum defani dum non so tawi galle ma defi tan ala way waze yelo yari nyama nyamina ben be gandanda hore ma woni harto jinbe hen wala hebbe hen handirti yan wadde non so tawi wonde ko sukabe jogibe talent eden jogi dum hedro non ko jomen pousaka jomen ballaka en ron fannu ne tawno baado hande ne DJ Boubs sam jogade talent rendo go en foti andude dum en foti jogade emission ngaji forto wawdo dowde kono non eden lugo kongol gotol jelfube be kewi do nyumuno korto amunyu mbam wabe waddade be ngala bam ina handirti yana voilà DJ Boubs sam hande holne jiruda animateur uji en rendo fulbe don animateur uji bon eden bay wiide bon na wadi en belen wadi soyi jari ci gondo en wala ala ko yide wonde dum do ko hotere tan tigirigi ay joni jogorde nyirtude joomen ngaram bi wonde ne nyifande don hotere c'est à dire animateur hubani animateur goddo min dum biem tout temps c'est à dire ko teleji jom teleji en ara animateur ko employé tan animateur ƴetter tan kañum ne kadi hokke promotion hokka kadi wobbe promotion wala mais animateur ne rokko ne do promotion ene hokka promotion hande so tawi wonde wi DJ baddo ne DJ dum tay biima mi sali mo invité dum wala mo do koñe dum wala mi kawre concert mi wonde no hebra mi ko ça veut dire ko mbada andi wonde won ko wona e makko ala yam dum tay biima mi ko chaîne télé o ƴettar animateur yema ko talent do DJ du wadni addi Boubs et Titonde TV DJ Boubs ara kadi daña ko wiyete public yetta artiste mo anda addamo hokkamo waddemo ko émission yimbe gandamo ko sen sen jun non enen animateur uji il faut ko wada solidarité sisu manuji kaldami na wodi animateur uji fulbe wonbe teleji taw ko sisu manuji na wade mabbe kadi mojjube deja mi wadde mabbe émission mi da haldi indeji mabbe kambe ebe gandi je vous salue de passage il faut ko iwa enen faut ken gotum nous sommes les mêmes donc kala ko ganada hore ma ara wadum apporter goddo jarani kar poser une question ar mballa mo jaggaen aduna e gor anda ngesa bane yaaji moni kala na way remde lore mum ha wulla lore taw natani cigirege lore goddo dum wadi mi non wiide diccenade lamdo harata sa hafti mo nora copy ma DJ Boubs ne tawno moni kala nyaawra ko arsugo mum so tawi faami dum tan wonde a tiidama Allah te sa tiidama Allah Allah wadan ma ko gananda hore ma je ko neddo goddo waawa wadande ma wala ka waawa wadande hore ma ne haajirte ni yanna wadde non goto fof ko yeda ko ko don ko nyaamata jarani wonde mi wiya bodo baara DJ Boubs e star ngam so tawi wonde mi yidama e mum peut-être aussi oro talent mo jogi ene way ubude ko jogi mi ko non hande so tawi a foti jomu a wori fera bamti dum dum beydete kono usata mo ne hadirti nana jafodo non koy dow talimin goni ko hono ni tan yarata voilà so tawi won ko jidda hande beydande yebi en kobe ya titolo TV bismillah ma so tawi kadi ala e ndoro don tuma mbaden fere mbayno den alors les amis comme je l'ai dit tantôt l'émission feeling Peulh c'est pour toujours hein et mbayu pour toujours mais ko samedi fof kebaton mo sur Titonde TV c'est une émission de variété c'est une émission qui est là pour vous samedi jeune le mbay fadlu samedi garodo yo be pat samedi webata hein ce sera le samedi inshallah sur Titonde TV feeling Peulh innovation adi jabal kessal hein commerçants di njalté tiktokeru di njalté les jeunes talents également or mbay wadde contacter numéro service commercial gondoleso bien sûr c'est pour vous
non tigirigi fulbe ne kewido ko dental poliji yidango te kala ko yena ko holantake kala ko rendi hule herse itene gedal ne tawno bawdi ko ma dendi ne dilanana harkilaji buubi ko ma dendi ne billa kono buubi nyaake ko ma dendi ne kula dum non ko dental woni dole ko dental wawata sembinde en dental non ko jaggu jungo ma mi jagga jungam mi nawarma do pamido anene aussi nawara kam do fada do ina hasi e ndero don tuma mbaawen danje ko jiddan danje ko ne tawno fulbe ne kewido juudi didi ciodirtane laba ne hadirtani yana bandirabe musibbe teddube heediibe mbaade fere maton hakkille feeling Peulh en kadane feeling Peulh kono non emission ngaji goddi ma ngaro so Allah ko lamdo jabi ko giri mon seyri mon na DJ Dou e wondude minium DJ Boubs star e tonto karallagal to ko DJ Boubs ci tonto TV.